jam hiraman bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Djigol Sare hannde ko ñalawma alhamis hawri ko 4 lewru juillet hitande ujunnaje 2024 habruji moon e ɗemgal pular toɓɓe men ɓurɗi mawnide ko toon to États-Unis jahata ɗum noon ko siftini yimɓe hannde ko manditare mo États-Unis ɓe 4 juillet eyyi kadi ma en dutto habruji men international hawnaki nanodiral ma wat pour kene dartine jeygol haare wonde toon to hakkude Israël e Hamas habruji men international manaw en toon to Londres ko woteji baɗoji toon pour suɓade oɗo sahaji hol gardotoɗo toon to assemblée mabɓe national e ɗum noon kadi poɗɗo nomede pour wonde premier ministre mo Grande-Bretagne toon to Mauritanie ha andi ko woteji banɗo toon ñande 29 lewru juin ay kolliɗi hono kanko Mohamed Cheikhou Ghazouani kanko gagni ƴeewen kadi ko honi holko haala sewɗo caggal nde pelɗodiral waɗi toon to kaydi ha sukaɓe tatuma e hen habruji men international ma en cakkitoro toon to Niger basu mbaɗowo tongo ñande aset garoɗo e ɗum noon ko basu fedde hesere 60 wiyetende alliance des états du Sahel ɗum noon ko kamɓe Burkina Faso Mali e Niger poti fotu toon ko ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal mangere datuji muɗum joni joni siftini ɗon tan hannde ko alhamis hawri ko 4 lewru juillet hitande ujunnaji 2024 ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Djigol Sare jaam hiire moon habruji meɗen dabol puɗorɗen ko toon to États-Unis ɗum noon en woni hannde ko ñalawma ko mbiyata ko ñalawma indépendance mo États-Unis donc e oɗon ñalawma ko hitande ujunere 1960 ko nden banggue États-Unis ko mbiyata South Continental kañum hoore mum waɗi konngol wiide wonde ko hankkadi ene wayno ko ɗiɗon état ji e biyeteɗi États-Unis ɗi goni indépendant ɗum woni donc États-Unis kañum hoore mum sosa ɗum noon e oɗo ñalawma hannde hono kanko président Joe Biden o ñalli ko toon to Maison Blanche e kadi mo fotti toon e yimɓe ɓe ganduɗa taw ko famille aji vétéran ji ɗum noon ko yimɓe liggotonoɓe armée wonɓe retraité oɗo saha e kadi mo fottiri yimɓe hohoɓe hewɓe e ɗum noon fof kadi adi ko caggal kadi nde haaluji kadi puɗɗi hewde wonde ko kanko président Joe Biden mo foti o puti nattude wonde candidat ɗum noon ko sibabu nde pottidel ngal wonno hakkude makko kanko e Donald Trump ɗum noon ko ñande 27 lewru juillet ndi e ngal ɗum pottital e wayno ko démocrate uji kewɗi puɗɗinoma huldide wonde ko kanko président Joe Biden ene wayno ko gonɗini yimɓe joginoɓe kulol wiide wonde ko wawa wonde hankkadi président e sibabu nde dowi makko ko ɗum waɗi toon to Pennsylvania hono kanko sénateur gonɗon biyeteɗo Fetterman o kanko hoore makko meeɗi jogade ɗeɗon caɗele ɗum noon ko hitande ujunnaji 22 taw kanko hoore makko nden ko candidat pour wonde sénateur toon to Pennsylvania warino débat o kadi waddano ɗum koye docteur Oz ɗum noon ko neɗɗo ko docteur kañum hoore mum jogino show uji komo Donald Trump gembuno pour won sénateur toon to Pennsylvania ene wayno koye nder débat mabɓe kanko hoore makko dañiɗo ɗeɗon caɗele o ronki haalde o ronki jabade won namde won walla defandude hoore makko o wi donc ene wayno ko démocrate en o rewni hen ƴetto yo wi ko yo deƴƴin koye mumen par ce que ɗum ɗo firtani wonde ko jamma goto walla heure goto neɗɗo débat ronki haalde hen ɗum noon ene bonno kala ko gueɗe ɗe moƴƴe ɗe wanno ɗum noon ene wayno ko yimɓe goppu Joe Biden ko waɗi ko en yimɓe ne gandi liggey muɗum yimɓe ne gandi kadi koko jogori hawde Donald Trump ɗum noon ko kanko Fetterman o haali ɗum Fetterman noon e wayno ko no mbiɗen ni ko sénateur jeeyaɗo toon to Pennsylvania gonɗo toon to Washington ko jiiɗa ɗum ene waɗi hannde ene wayni ko hakke démocrate uji tati kadi puɗɗima hannde wonde yimɓe ɓe ganduɗa en ñaaguiɓe kanko président Joe Biden yo wat feere o natta wonde candidat woni hen démocrate uji kadi haaloɓe wonde oɗo saha joni kala yimɓe ɓe mbiyata wonde ko yimɓe hawnaki ne mbawi lamtademo pour so tawi o oppi hay goto men ɓe ɗaminaki walla ɓe koolaki ne wawi hawde Donald Trump ɗum noon ne wayno ko yitade gueele kanko Kamala Harris won gonɗo vice présidente mo États-Unis ha yettanima kanko Newsom gonɗo gouverneur toon to Californie ene wayno ko toɓɓe ɗe ganduɗa so tawi ƴeewama sondage uji jaltuɗi ko ɓuuri hewde hen toɓɓe ɗe ene wayno ko Donald Trump ne wawi hawdeɓe koolaɗo toon oɗo saha joni hawnaki ene wawi hawde Donald Trump ko kanko Joe Biden noon ko ɗum woni kamɓe kanko Fetterman o yanteɓe ɗo démocrate kadi wiyaɓe wonde démocrate uji heddiɗi yo deƴƴu ayo ko goppumo kanko président Joe Biden o continue wonde candidat e nder konngol kadi gomingol toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden e nder kadi pottindal ngal wadde goto e radio ji taw ko ɓaleɓe ɗum noon wayno interview mo wadde mo biyeteɗo Ingrid on haali wi wonde ko
kanko président Joe Biden e wayno ko mo tinni feewi pour ko haalluji ɗo haala ɗi fof mo teskito gueɗe kewɗe e kadi ene wayno ko sitode ene yante yimɓe wiide wonde ko kanko président Joe Biden yo continue wonde candidat sabu ene wayno ko o kanko hoore makko kanko président Joe Biden ko faami wonde ko ñande débat nde ñande ene wayno ko fotani wadde kanko hoore makko débat par ce que callal makko yawan ñanden ko tampunoɗo e gueɗe ban noon kono noon e wayno ko tugui ñande débat wonde ɓennde janggo muɗum ko yiyama softande makko wonde ha hande mo continue wiide wonde ko kanko woni candidat e kadi ko kawo ɗum noon ko ɗum woni kanko président Joe Biden hawnaki pottital makko ngal wallata janggo hakkude makko chaine gonɗo ɗo ene biyeteɗo ABC ene wawni hawnaki ma weltini habaruji goɗɗi ma jolten pour tengtinande yimɓe heeɗa sipportude wonde ko mone ko handi ko candidat walla kadi hawnaki taw won gueɗe ɗi ganduɗa mo haalani yimɓeɗe ko fati hen est ce que mo jogori oppude walla oppata. habaruji men international guiɗɗoɗen ko toon to Gaza e ɗum noon e tugnade kadi konngol gummigol toon to Maison Blanche hande ñalawma hono kanko président Joe Biden o wawi jokkodirde premier ministre mo Israël Benjamin Netanyahu ɗum noon par téléphone hande ɗum noon e nder téléphone koɓe kaldi ko caggal nde Hamas wawi neldude ɓatake wonde ko fati beele dañi cessez le feu toon to Gaza e nder haalluji mabɓe ɓe kaldi hen gueɗe ɗe ganduɗa ɗe mbaɗata ha ɓe mbawa gasnude hono nanude ko fati e jeygol no dartorto to eno toon to Gaza ɗum ko guerre gonɗo hakkude kamɓe Israël e Hamas no ɓe mbirata ɗum noon e wayno ko kanko président Joe Biden kadi tugnade hande communiqué o haali ɓe mbi wonde o weltima hen no fewi e surtout yenne caggatagal hono kamɓe laamu Israël ɓe mbaɗi pour jabde neldude délégation ngaji mabɓe yantude délégation ngaji américain ji égypte naɓe Qatar naɓe ɗum noon e wayno délégation Israël naɓe fayi toon to Doha ɗum noon toon to Qatar tugnade hande habaruji ɗi ganduɗa kamɓe Al Jazeera ɓe reporti ono kamɓe Israël kadi bombarduji mabɓe no wayno mbari hande ken wona 32 neɗɗo ɗum noon ko yimɓe ganduɗa henno kadi ko ittinoɓe nokkuji men mbiya jaa banggueji goɗɗi ñalawma cakki to tan ken wona 139 neɗɗo warama toon ɓe mbi wonde ene wayno ko Israël naɓe ɓe bombata joni nokkuji joyi taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ittaɓe nokkuji men mbiyaɓe jahto oto nokku surtout nokku biyeteɗo Khan Younis tugnede hande habaruji gomiri toon mawɗo Hamas biyeteɗo Haniyef ene wayno banmi debbo ko ñumen jeeya kadi yimɓe sappo waraɓe toon kan mo ganduɗa palestinaɓe codino mbiyeɗo Chati bombardement ji ɗiɗi kadi mbaɗi toon kadi école e kadi mbaɗi ken wona hakke sappo e nayyi neɗɗo tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Palestine kalɗo ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ene keni wiye 1,495 ujunere palestinaji hawnaki ma tampu ma jogo caɗele ko fate ñamde e jaram sibabude kamɓe Israël naɓe ha hande koɓe comtinɓe blogde autoji baɗɗe ɗi ballinade toon to Gaza tugnade kadi e habaruji gomriɗi toon to ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza e mbi wonde ken wona 37 ujunere 657 neɗɗo ko ɗum woni waraɓe tuggi guerre nde fuɗɗinde ñande 7 octobre hitande ujunnaji 2023 en wayno Israël naɓe kamɓe soldataɓe ɓe perdirama ken wona 329 neɗɗo taw ko militaire ko jiida kadi e yimɓe waranoɓe ñande 7 octobre nde ken wona ujunere 139 neɗɗo taw ko Israël naɓe hande ko fate Palestine hono kanko joɗaniɗo leydi Palestine gonɗo toon to Ligue Arabe o haali ñande alhamis nde ɗum noon ko hande o wi wonde ko leyɗele arabe ɓe goni ko ƴewde peeje hadde Israël tawede kala ko wiyete jonte assemblée générale nations unies ɗum noon ko peeje kanko biyeteɗo Mohamed Al Aklul o haali ɗum noon ko kanko woni joɗaniɗo état Palestine noon toon to Ligue Arabe o wiyande ene wayno ko Israël koko continue toujours e hadde deƴƴere e kisal toon to Palestine o wi kadi Israël jogorani ɗoftade kala kuule ɗe ganduɗa nations unies waɗi ɗum kala kadi waji nations unies waɗi ɗum o wi ɗum ene wayno e oɗo ñalawma hande ko hono yimɓe ardiɓe Ligue Arabe mbi toɗɗima groupe o henno toon to New York pour wawde fuɗɗade peeje ganduɗa kene haɗa kala Israël tawtirede batuji assemblée générale toon to nations unies ɗum noon kadi tugnade kadi koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɗeɗon peeje mbaɗano en nde systéme colonial gonnoɗo toon to Afrique Sud nde ɗum woni nde haɗa kañum hoore ɗum participe batuji nations unies ɗiɗo halluji hono kanko représentant mo état Palestine toon to Ligue Arabe ari kadi ko caggal nde teskira hande hono haare hakkude Israël e Hamas ma won joni lebbi 9 ɗum noon ko caggal nde wiya wonde Hamas yanini toon to Israël a wari kene won ujunere 139 neɗɗo
habaruji men international ton to Grande Bretagne nen ko woteji gonno ton woteji de nen ko subade yimbe wonnobe ton e ko mbiyata assemblée mabbe national e dum don odo assemblée national non ko ciagal mudum ko kewindi burdo hewde kewindi fof ko kanyum toddo so jewde hol gono premier ministre e dum non e ko fama odo sa joni hono kambe ko conservateur uji en wayno ko be perdi dum non ardino dum ko Sunak kanko woni premier ministre en wayno parti mabbe perdi non ko ciagal duubi sappo ina inde be ngoni kambe koy mabbe kambe jogi gardi ko ton to Grande Bretagne ko mbiyata premier ministre dum non wayno hande nyalamo hebti dum ko kambe wiyeteɓe travailleur yimbe parti libéral mo mbiyata parti travailleur démocrate taw kadi en wayno ko do sa joni ben kepti en wayno odo sa joni hono kambe parti be mbiyata parti travail ko kanyum wawi wi nawdi victoire tugnade sondage jaltu ton be mbi wi kebi wonde ken wona temedina e jonde sappo dum non ko ton to congrès mabbe contre parti conservateur uji jogi temdere capantete go dum non wayno ko à partir de jango hawnaki hono kanko mobe toddi pour wonande yo won premier ministre mabbe hawnaki jango mo wona premier ministre dum non wayno ko ciagal mudum waawa kadi fotoyde roi pour wonta hankati rokon keftinade ko kanko woni premier ministre kanko no wiyete ko Keir Starmer en wayno no mbirni tugnade résultat ji en wayno ko kanko jogorno med premier ministre dum non ka parti jango e a parti jango kadi kanko makko yaha ton to roi mo Grande Bretagne pour ko on heftinde wonde ko premier ministre parti woteji baddi ton to Angleterre hay sindo hulanoma wonde ko hawnaki États-Unis mag Donald Trump gagne woteji badoji nen 2 novembre dum kadi yanta e yimbe wonbe ton de France ko kanyum en jogori ardade surtout laamu ton to France assemblée parce que ko damina ko kambe o nyibe bangi non be ko kam jogori heftude e damina kadi be dum kadi heftobe kadi mabe jantondire yimbe kadi wonbe ton to Union européenne ko non sibabu ndi gagnugol ton to Grande Bretagne on kambe be do parti du travail en ko yimbe be medani miijere wonde ma keptu ton to laamu e kadi ko yimbe sifirebe wonde ko kanyumen ko yimbe wonbe modéré en hawnaki dum do fu mabbe kadi deñude won berde won wayno ko kambe beedo ganiibe ton to Angleterre wana yimbe kadi hono yimbe wiyetebe o nyibe ton to bangi nano yimbe añbe ko wayno immigration ko wayno añbe ko wayno dental otan añbe ko wayno wallondirde won leydere won salibe won gede kewde ko wayno coronavirus en walla gandi kewde ko wayno changement climatique en donc en wayno ko kanko gagnido Grande Bretagne parti makko ko parti wonbe hakkunde ko parti yimbe wiyetebe modéré en e kadi hawnaki so tawi jango hetima ton to wawnumam wonti hankadi premier ministre dum do kadi ma beydo deñude on walla haggilaji mem ton to Europe ko way won fo en wayno odo sa joni hono kambe ton to Angleterre résultat ji jalti en wayno ko kambe parti du travail ko kambe gagni woteji gon banno ton hande di donc kambe parti mabbe dañi ken wona capande temedna e jonde sappo be keptima be burti on conservateur uji kanyumen jogi temdere capantate go no won parti goddi gan ko capande jeego be go e sapotati ko way won fo dum ko changement mawdo gondo kadi son Grande Bretagne siftin don ton ko parti conservateur ko kambe gonno sibabunde communauté walla sibabunde Angleterre kanyum horum yaltini e communauté européenne dum non e wayno ko duubi sappo ene bendi ko kambe laamino ton to Angleterre ay sindu ko résultat ji ngasan yaltude en wayno kam ko fama tan won kambe parti mbiyete parti du travail en wayno ko mabe keptu ken won temedine e jonde sappo ton to congrès mabbe e dum non e jamme hono kanko gardino de leydi ni won gonno premier ministre on Sunak o wawi kanko wari ko wadde discours Rishi Sunak dum non siltin don ton kanko ni ko jinna makko ko injin kono jibna ko ton to Afrique o wawi ni kanko wari makko wadde discours pour heptinde wonde ko perdi parti makko perdi dum non e wayno lomtodo o yetti dum o wi dum wonde ko o bismimo dum kadi pour kanyum hoore mum ko jogorno mede premier ministre hande khabruji men international ton to Mauritanie tugnade kadi e khabruji gumriide ton to credem e journuji kewdi walla télévision national no Mauritanie ene wayno ko conseil constitutionnel mo Mauritanie wawi yaltinde bataki mum walla rapport mudum hande wi wonde ko
tunade résultat ji ɗi heɓiɗi e caggal nde kamɓe koye maɓɓe nde mbaɗi luskoji maɓɓe ɓe ƴeewi so tawi ala fraude aji gonɗi hen walla tawa ala caɗele gonɗe hen ɓe mbawi heftinde hono kamɓe conseil constitutionnel wonde ko résultat ji ɗi koni mbayi hono Mohamed Cheikhul Ghazouani ko kanko gañi 56 toɓɓere 12%. ɗum noon ko ɗum woni résultat ji kaltenoɗe ɗo balɗe fof gonɗe seni ɗiɗon résultat ji noon ha nder wani ko kanko Biram Da Abeid tugnade conseil constitutionnel ko haali keɓɗo 22%. ene wayno ha ande koɓe continue ɓe salade ɗiɗon résultat ji siftindon tan ko seppuji bannoɗi toon jogui yaltini jamma ha yettanma talata subaka waɗi mayɓe wiye yimɓe tato toon to Kahaydi ɓeɗon mayɓe noon en wayno jinnaɓe mumen oɗo saaha joni en gullito mbi wonde ko ɓeɗon sukaɓe ko fiyaɓe walla ko ndiyam koko yippawo men masaki électricité ha maayi ko wawi wonde fof wawi ho ministére de l' intérieur tugnade kadi habaruji gomiri toon to ministére de l' intérieur ene wayno koɓe goni ko wadde loskoji pour ƴewde ɓeɗo yimɓe no mayiri e kadi holko woni sababu ni holtoɓe tawa e gueɗe mbaɗe noon ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade hande habaruji gomiri toon to Kahaydi hono kamɓe jinnaɓe sukaɓe ɓeɗo ɓe jaɓani sukaɓe maɓe gubbe illa enquête aji mbaɗe ha gasa ha hande habaruji men toon to Mauritanie tugnade kadi e communiqué gommiɗo toon to parti makko kanko Mamadou Bocar Ba ko kanko wonno candidat en hono AJDMR e wayno wi wonde ko weltaki e woteji walla résultat ji baɗɗi toon woteji baɗɗi toon ñande 29 lewru joni kanko Mamadou Bocar Ba noon ene e résultat ji o dañi ko 2,39% woteji bannoɗi toon ɗi e ɗum noon o wi wonde ko weltaki woteji ɗi parti laamiɗo enne ko kañum hutiri doole mum walla hutiri peeje mum pour ko fate gerde ɗiɗo woteji e kadi ene wayno parti laamiɗo o heeɗaki gollitade mabɓe kamɓe yimɓe wonɓe e parti ji lundu guila ko fate yen ƴewtade listuji ɗi ganduɗa ɓeɗo ko yimɓe wiyeteɓe ko électeur uji ha ƴewtade gueɗe ɗi ganduɗa woteji ɗi no jarata o wi kadi e nder konnguli communiqué o haali o wi wonde ko laamu ngu kadi yamiri wonde ko yimɓe jaw gote taw gotata pour taw gotata ko taw ko ngala pression gonɗo e mumen o kadi ene wayni ko laamu kadi waɗi hulɓini kala yimɓe liggotoɓe laamu pour il faut ko gotata tan ko hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani wayi ɗum noon e wayni ko kanko weltaki ɗiɗum woteji siftinton noon conseil constitutionnel no wirino ni walla luwaji toon to woteji toon to Mauritanie hanki alarba kono ɗum woni délai cakkite pour wonande so hay sogo goto maɓe weltaki ɗiɗon woteji walla weltaki résultat ji pour wadde wullitade to conseil constitutionnel pour woteji ɗiɗo mbayle walla ko e noon donc ene wayno ko ha hanki ñalawma hay goto e parti ji lundi ɗi waɗani ndeɗon ɗaɓɓande kanko Mamadou Bocar Ba ene wayno ko kanko e Biram Da Abeid ko kamɓe ɗiɗo goni wonde wiɓe wonde ko oɗo saaha joni ɓe beltaki e woteji bannuɗi toon ñande 29 lewru juin ɗi ɓe beltaki kadi résultat ji jaltinaɗi ɗi kolluɗi wonde ko oɗo saaha joni hono kanko gardiɗo leydi o Mohamed Cheikhul Ghazouani ko kanko gañi woteji ɗi en ɓe mbiya kanko gañi woteji ɗi nde continue ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani kanko Ghazouani gañi woteji ɗi tawne holle wonde ko gañimi ken woni 56 toɓɓere 12%. ɗum noon e wayde ko kanko Mamadou Bocar waɗi oɗon communiqué ko jiiɗa ɗum toon to Mauritanie hande goomu toppitiɗo ko fati haqqinamade ɗum noon e wayno ko ɓe mbawi comme ene communiqué ɓe mbi wonde ko ɓe tini musidba baɗɗo toon to Kahaydi ɗum noon ko musidba caggal nde yimɓe wonnoɓe seppuji ɗum noon seppude wasimon weltade résultat ji caggal woteji bannoɗi ñande 29 lewru juin ɗi ene wayno ko yimɓe dadiɓe jane mumen nanggui ɗumen e tini hen yimɓe tato nangganoɓe sukaɓe e nangganoɓe hen sukaɓe tato maayi hen eyi ɗum noon e wayno ko kamɓe koye mabɓe kamɓe oɗo goomu toppitiɗo ko fati haqqinamade eɓe diwti kala ko fati hutorade doole ɓe mbi kadi eɓe keftini kadi ko wadde manifestation taw ko manifestation pacifique donc seppude taw koye seppo jaam ñamu e ɗum ko hunde nde laamu foti heftinde e kadi ko hunde jeeyade e haqqinamade en jiiɗi wonde ko laamu ngu en uddita ko yacci loskoji ko fati holko waɗi ɓeɗo sukaɓe on tawde ko nangganoɓe eɓe jiiɗi kadi kamɓe o nguɗo goomu toppitini ko fati haqqinamade luskude kala ko fati holno yimɓe nanggaɓe toon to Kahaydi walla nanggaɓe ɗo mbawi wonde foof hol condition ngaji mumen ɗum noon so tawi no nanguirani walla soketeɓe hen hol condition ngaji mumen est ce que ɗiɗon ko gueɗe ɗi jaaduɗe ko fati en convention international e convention ngaji kadi poɗɗi respecté toon to Mauritanie ɗum noon ko kamɓe mbaɗi oɗo communiqué kamɓe goomu toppitiɗo ko fati haqqinamade commission nationale des droits de l'homme gonɗo toon to Mauritanie ɗum noon ko goomu toppitiɗo ko fati haqqinamade toon to Mauritanie
hande habruji meɗen toon to Mauritanie habruji belani ken wiye ken abboy hakke ken ɓuuri 90 suka ɓe ganduɗa en gonnoɓe laabi wonnoɓe laaɗe wonno ko annimaɓe faade toon to Europe en wani ko laaɗe ɗe juwi ɗum noon wayno ko yimɓe kene yimɓe heeɓe maayi hen oɗo saha joni tugnade kadi habruji gummiɗo toon habruji kadi ko hannde jalti kono yimɓe wonɓe gardoɓe maaje walla gardoɓe tufde taw ko dadiɓe Mauritanie kocci ken wona 90 ɓandu taw ko yimɓe maaɓe ɗum noon ɓe gonno koye basu mawɗo laaɗe traditionnel gawirteɗe ene wayno ko ɗeɗon laaɗi kadi yiwi ko hakkude ɗum noon kaɗon laana kadi yiwi koye tonde e maayo wiyetego océan atlantique en hakkude muɗum e wuuro wiyetego Ndiago ko kilométre uji 4 ngoɗon wuuro kadi woni ko banggue hirnangue worgo leydi Mauritanie oɗo saha joni ɓe kocci ken wona 90 ɓandu ɓeɗo fof taw ko maaɓe kadi laana ka yiwi ko toon to gueƴen atlantique kono muɗum e wuuro wiyetego Ndiago ko kilométre uji 4 ɗumnade hande Radio France International on to Niger hono kanko Abdourahmani Tani ɗum noon ko kanko gardiɗo comité militaire walla laamu militaire uji gongu toon to Niger omo ɗamini jaɓɓade samedi garoɗo o en hono gardiɗo leydi Mali e gardiɗo leydi Burkina Faso ɗum noon ko colonel Assimi Goïta e kanko kadi capitaine Ibrahima Traoré ɗum noon ko potital baɗowal toon to ñande samedi ngal ɗo potital kadi ko potital gardanal wonande leyɗele mabɓe walla fedde mabɓe nde mbiyata AES ɗum noon ko alliance des états du Sahel fedde kadi jibinade ñande 1 septembre hitande 2023 sifitinde ɗon tan ko kanko Assimi Goïta ko kanko arti toon comité kanko arti toon laamu militaire gongu toon to Mali kanko kadi capitaine Ibrahima Traoré ko kanko ardi laamu militaire gongu toon to Burkina Faso e kadi ɓe pottata koye gardiɗo laamu militaire uji gongu toon to Niger hono Abdourahmane Tiani ɓeɗo fof en wayno ko nguɗo bosu kadi waɗata ko balɗe tan ko adi fedde wiyetende CEDEAO en foti wadde jonde muɗum toon to Abuja e ɗum noon ne wayno kadi siftinɗo on tan ko kamɓe fof ko wonde ɗeɗo leyɗele tati fof ko saliɓe sanction ngaji CEDEAO fawi mumen après jalti CEDEAO kañumen mbaɗi fedde mumen e ɗum noon ne wayno ha hande hayso nde ɓe continue ɓe ene wayno ko ha hande won président ji leyɗele keddiɗen continue ñagade wiɓe gartu e CEDEAO e ɗum noon kadi ko sakkiti ko hono kanko Bassirou Diomaye Faye juste caggal nde waɗa nde suuɓa toon yo ardu leydi Sénégal kanko hoore makko o yaɓɓi koyɗe makko ha to ɗeɗo leyɗele pour wawde wiide wonde ko mo ɗamini hawnaki mo dañ ko wiyete feere ne wawi wallude ɓe ɗeɗo leyɗele garta e CEDEAO ko wawi wonde fof ene wayno ko nguɗo bosu mbaɗo toon ñande samedi garoɗo en ko bosu mabɓe gaddanu kamɓe ndeɗo fedde sawnodirde e CEDEAO bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowsar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis hawri ko 4 lewru juillet hitande 2024 yen mbali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.